Musidɗo tedduɗo, sa debbo, sa gorko, sa suka, sa mawɗo. Mboɗo nelduma ngel ɗo jewtel, yaama ngel wonan ma jooɓaare e nder ngurdam maɗa. Ko musidɗo ma Jibi Mamadou Mamoudou Ba ɗo e saare wiyetende Kidira gonɗen. Sa heɗima yewtere nde to banggue YouTube walla to banggue Facebook, aɗa wawi wadde abonné e nder jewte he so hawre welede Allah teddu towɗo. Hettoro hakkille bandam wasata daña hen ko nafma. Meeɗi wadde sanga e sangaji ñalɗe e ñalaɗe, ñalɗe Allah ene kewi limotako. E nder ñalawmaji he suka debbo goto, Allah waɗimo ko ñawɗo, ñaw o noon nangi ko koyɗe ɗe, woni o woni boofo. Duuɓi 30 suka debbo o ko boofo o meeɗa darade. Omo jogui ko wiyete ko pousse pousse, ko ɗum woni, ko woni e muɗum, omo yalro fi sabilillahi wa rasulihi. Allah, um, mo andi ko tagi mo o, kono no o jaɓata rewde Allah, nde wonno o wona julɗo. Yeehi ha waɗi saha goto e nder duuɓi 30 he, omo yaaha e lawol, omo yeloyo, hawa ari e nokku goto tan ene wayno, woodi ko dari yeeso makko, o waɗi wayno diidol, o pousse pousse makko o dari hen. Ɗum haalde e makko no neɗɗo e neɗɗo ni. Ɗum wimo kaari, o wi naam. O wi kawɗe Allah, o wi aha, ko noon Allah waɗiri. O wi umma selli. Ɗon, ɗon tan o tinani tan, o wakkili no doole makko potirno o dari. Koyɗe makko ɗiɗi ɗe fof dari, o welti hen no weltare no fewi. Ɗum heɓɓiti ɗum wimo, ɗo noon ko nokku cellal woni ɗo. Kala duwawu ko ñaaga ɗo ene jaɓe. O itti pousse pousse o, o waɗi banggue. O fonno ko ñaagorade ɗon Allah yimɓe ɓe daña jaam. Kono o watti nokku o ko nokku jeeyirɗo. O yi sagata gorko ɗayɗo, ene wondi e mawnum, o noddi ɗumen yo ngar ko cafrowo. Ɓen mbaɗi ɗum no jali jali ni, o wi wonde so safri ɗum, on ene yoɓa mo, on wi eyi, sa safri mo, mo yoɓete. Ɓe kaldi prix. O nawi on, omo janggi kino ko neyi hani. O haali ko haalanno, haw yettino on ɗon, on selli. On woodi ko tottimo. Goɗɗo ari kadi, o waɗi ɗum noon, on woodi ko tottimo. Woto mi junnu woni tati ha nayyi. Joyoɓo o addi oto, addi kalis kewɗo tottimo. O waddi hen hawa tampi, o ronki safrude on. Kono huuɗimo, o wimo an ka jasɗo, an a anda Allah, anda nelaɗo Allah. An hono ma daga e jasɗe ala. Aɗa ñaama kaliseje janane, aɗa wiya wonde ka moƴƴo, ndekete koye jasma ala. Hokkitam kalisam. O ƴetti dekke jawdi on, o totti on jawdi mum. On yeehi ina huuɗa mo. Ene wiyama a anda Allah. Allah hokkima moƴƴere, kono a bonniri jungo maɗa. Ɗon e ɗon tan, jangol arti e makko, koyɗe makko ɗe wonde ɗe jaaɗi. O tinani tan, o jotti e leydi woni mboofago ngu arti. O jotti e vélo makko. Woni e pousse pousse makko. O yeehi noon, o wulla hoore makko e leydi. O weddi kalis ko dañno ko fof. O nimsa nimsa bonɗo. O andi o boni, o andi o heeli. Ɗum tinnita tan ko innama aade, so tawi jomiraɗo hokkima moƴƴere e aduna, kala ko mbawɗa wonde. Tinno wonde andu ko keɓɗa ko, ko jomiraɗo tottuma ɗum. Wata bonnu ɗum, wata bonnit ɗum, wata bonir ɗum, wata bonnan ɗum. So jomiraɗo totti kadi innama aade hono ma hunde, tinno wata eto bonnude, wata eto bonnande mo. Andu koye hokkata haɗata ko Allah, sellinta ñawnata ko Allah. Ɗum noon haaloɓe ko nafata e Pulaar mbi, no gaynirten yewtere nde, ko so tawi puyɗo heeɓi cagalal tek tek, ko buubi keewi ɗum wonde gaynude. On jarama, musidɗo mon Djiby Ba. Wata jeejite noon wadde abonné kala saha e nder jewte men. On jarama.